Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, caggal ndu njettuɗen Allah, en njuule Rasul sallallahu alayhi wa sallam. En calmini, en njaarni, en ñaagiima duwaaw, kono kay en neldi duwaaw denndaangal yeeɓiyankooɓe men, kamɓe kala to ɓe mbaawi wonde ne ɓe ngoniri, enen mbiya yo jam e kisal won e maɓɓe. En ngarti e kattanɗe makko kanko Allah subhanahu wa taala, dokkunooɗo en fartaŋŋe e waawde yuɓɓinde yeewtere men Fattam Lamiri, nde ngannduɗaa hoore makko kañum woni Paamen Pamminen. Ñalawma hannde o, en ngari e kattanɗe makko kanko Allah subhanahu wa taala, dokkuɗen on ɗon fartaŋŋe ngam yeewtude yeewtere wonde taw ko Paamen Pamminen. Oɗo façon noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ma en paam hannde, hannde o enen njogii koɗo. E vraiment nde ɗo yeewtere, inchallah, hade men arde koɗo, ma taw to junngo men ñaama ga, enen ngondi e musidɗo men tedduɗo mo ngannduɗaa makko, kañum woni Mouhamed Ndim, tokoro Nulaaɗo Mouhammad Rasul, sallallahu taala alayhi wa sallam. En ndokkat mo konngol, o salminira e banndiraaɓe ko adii e kenen ngara e koɗo men o, ndonno ken yiɗi waɗde mo surprise. Bisimilla ma, Mouhamed Ndim. Jam ware ma, El Hadj Abbas. Mi salminiima ko moƴƴi, en calminii denndaangal yeeɓiyankooɓe Piindi Média e kuuɓal, kamɓe fof. En dañii weltaare aussi hawritde e ma oɗo sahaa walla oɗo aset. No ngoowɗen waɗde kala aset, en calminii banndiraaɓe fof. Hannde noon, elle plateau men o mi ɗesi yeewde seeɗa, parce que les deux ba Abou là, hay gooto mo arani. Eeyi, aɗa anndi ɗiɗo sahaaji so yontii, ɓe ngonata ko chargé de communication DER. Omo ngannduɗaa ko Aïda Mbodj e Harouna Gallo Ba. Mboɗo anndi ko heen ɓe ngoni, koye opération Tabaski o ɓe ngoni. En calminii ɓe kamɓe au passage. En tout cas, enen calminii ɓe, so tawii eɓe keddii jawɗi, enen cokli de. Walla? Ah, hikka, non, hikka noon mi nanaani DER quoi, hikka noon mi nanaani. Parce que koye ɗiɗo moment ji yimɓe keewno nande, comme no ɓe mbaɗno première fois o ɗo. Bon, c'est vrai que eɗen nganndi kam DER alaa e entité mum tottidde jawɗi. Peut-être ko situation ɗum waɗi le ministre de l'élevage waɗi délégué DER pour waawde waɗde facilité yimɓe mbaawa dañde jawɗi. Mais en njii première année o, édition o kam no yaari. Ko ɓuri ko heewde maayi, ko heddi ko yimɓe ɓe njoɓtaani. Donc mboɗo sikki koye on problème ɓe ngoni. Kadi eɗen nganndi DER actuellement koye crise woni. Crise woni, si, si. Surtout avec wayno CRTM e ɗin ɗi ngannduɗaa ko autre entreprise parapublic. Ɗum kadi ene jeyaa e mboɗo sikki ko tagi waɗi paralysé geɗe ɗe. Ko noon tigi, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko enen nanndi ɗum. Ɗum noon, koɗo men hannde o, koɗo galle o, ene waawi taw o wonaa koɗo e Fuutankooɓe, sabu Fuutankooɓe heewɓe ne nganndi holi kanko, parce que ko debbo dariiɗo, debbo cuusɗo, debbo jaambaar. No keewnoomi wiyde kala sahaa, aɗa anndi woodiino debbo cubballo mo ngannduɗaa hoore ma wiyetenoo ko Pennda Moussa Boukary. O wiino so ɓiɗɗo jibinaama ene woni debbo nafaani, hay so tawii woni gorko nafataa. Ɗum noon enen nganndi Kellel Ndiaye ko kanko woni invité men hannde. Ɗum noon en mbaɗta so wonaa ndokken mo konngol kanko Sokhna Kellel, o salmindira e yeeɓiyankooɓe Piindi Média. Bisimilla ma, Sokhna. Salamu aleykum banndiraaɓe, salamu aleykum Ceerno Abbas, mi salminiima Seydi Sarr, mi weltiima kadi e invitation o. Mohamed, mi salminiima, mi weltiima e arde ɗo hannde mi jooɗo e oɗo télé, kadi mboɗo sikki wonaa bulet, so mi juumaani mi wiya ko ngol watti une deuxième walla troisième fois arde mi ɗo, donc mi wonaa ɗo koɗo, koye galle he njeyaami. Tigi. Ɗum noon, ɓayde ke galle o njeyaɗaa, en njettiima no feewi. En njetti aussi musidɗo men mo ngannduɗaa hoore ma ko Abou Kane Hawre. Enen ñaagonoo mo kanko ne aussi Allah, ndo Allah sellinta mo, sabu enen teski golle paydinɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma omo yuɓɓini ɗum e kala sahaa, omo duusindira ɗum e leñol ngol. Vraiment enen mbiya mo yo Allah semmbin mo, sellina mo, Allah tinna mo kanko Abou Kane, gorko mbo Hawre. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi Média, en ngarti e kattanɗe makko kanko Allah subhanahu wa taala, arde yeewtude e moɗon e oɗo fannu, ngol ɗo laawol noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ma en ngar e ko ngannduɗaa hoore ma ko ɗum wonnoo darnde oɗo debbaajo haa o heɓtina e nder leydi Sénégal, haa aduna fof, kala tournuɗo wiye e wonde holi gonɗo Kellel Ndiaye, holɗo Kellel Ndiaye ɗoofi, holɗo Kellel Ndiaye iwri meɗen, holi oɗo debbo mo ngannduɗaa hoore ma cuusɗo jaambaar, dariiɗo wi e wonde ko alaa e sago Fuuta yeccite. Ɗum noon ma en ngar e makko e on ɗon fannu. Fannu goɗɗo o, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ma en ngar e situation leydi. Enen nganndi leydi ndi hannde, so Allah ko ɓanndu nayeejo. Ko ɓanndu nayeejo noon, ɗo memɗa fof ma taw e muusal ene e ɗum, e ndun ɗon ɓanndu. Ɗum noon ma en ngar e ɗen ɗon toɓɓe ɗiɗi, inchallah ma en njaajno heen no feewi. Ko adii adii fof ma taw en ndokkat konngol mo ngannduɗaa hoore ma kañum woni Mouhamed Ndim, udditan en baalo, surtout mo ngannduɗaa hoore ma nde wonnoo omo anndindire e Sokhna Kellel, woni Madame la Présidente. Mouhamed, bisimilla ma, namdol ma kadi woni walla feewde Sokhna. Ah, ko min namdoto. Eyyi, bisimilla, hannde kay ko mi rokkuma fartaŋŋe namdo. Eyyi, bon, ko mboɗo sikki Kellel ko gardinooɗo mouvement. mouvement ne wiyee président Yeejo Fouta. Jooni kam mbi suusa yiide Macky Yeejo Fouta, nde tawnoo wona innde nde ngannduɗaa ko c'est éphémère. Hannde mboɗo sikki ko ɗum mouvement mo ngannduɗaa garɗo fof ma taw ɗum ɗo en, mbele mbaawa yeccitaade Fuutankooɓe keɓa geɗal mumen. Mbiyaaka yo njinngane, kono yo keɓ geɗal mumen haa timma. Je crois que depuis 2024, mboɗo sikki ko woni ko idéologie to bannge président Yeeƴo Fouta en nanaani ɗum. D'autant plus que en njii opposition toujours ne waɗa des manifestations politiques. Récemment en njii nannge baɗɗe ɗe. Le pourquoi en nanaani Kelel Ndiaye e mouvement mum Yeeƴo Fouta. Mboɗo sikki mataw ko ɗum ngaddotoomi namdade. A sikkaani kanko Sokhna Kelel, kanko ne ko jeytaaɗo e régime keso tan, ɗum waɗi ɗum? Alaa, so tawi ko min jaabatnoo même ko, bon, aɗa anndi heewɓe e maɓɓe nde ɓee ɗoo ɓe ngari ɓe cuuɗinoo ɓe nuɗɗinoo, est-ce que o jeyaa ko e nuɗɗiniiɓe waɗde? Bisimilla, waɗde Sokhna Kelel, holko mbaawɗaa jaabtaade e ngal? Eeyi, ko naamndal ngal ngannduɗaa ko naamndal baɗngal faayiida, kadi ngal njiɗnoomi naamndeede ko adii hannde. Sabu gaa gaa plateau ji, naamndeede mi ɗum e dow plateau he. Mboɗo naamndee ɗum par téléphone, mboɗo naamndee ɗum e renndooji, mboɗo naamndee ɗum e batuuji. Holko tahi mouvement président Yeeƴo Fouta natti naneede walla natti dillude? Alors, o ari jooni e innde nde, wonaa Macky Yeeƴo Fouta min nginnirnoo mouvement o. Min nginnirnoo mouvement o ko président Yeeƴo Fouta. Président Yeeƴo Fouta noon firti ko kala président garɗo e nder Sénégal, yo yeccir Fuutankooɓe, hokka ɗumen geɗal mumen. Ɗum tahi min pawaano innde nde tan e président Macky Sall. Min mbiyno ko président fof naatɗo leydi ndi, jooɗii e jappeere he, yo yeccir Fuutankooɓe, ittan ɗumen geɗal. Ɗoon njiɗnoomi laɓɓitinde seeɗa. Parce que président Macky Sall yehi tan min deƴƴi seeɗa. Wonaa ɗum tahi min deƴƴude, wonaa kanko tan min kaaldanno. Min njoofi ko kala président garɗo ɗo. Président jooɗiiɗo jooni o noon, enen fof eɗen nganndi leydi ndi hannde no yaarata. Eɗen nganndi ɗo ndi yaarata. Eɗen nganndi situation mayri. Min ndeƴƴaani. Min ndonki ko faamde holto leydi ndi fayi. Mboɗo sikki hay laamiiɓe leydi ndi nganndaa to ndi fayi, nganndaa to paari ndi. Mo anndaa to fayi noon, ko kañum laamii leydi. Aan biyoowo ɗum joofo ɗo walla feewnu ɗo o, a waawataa huccitde e mum aɗa wiya faaru ɗo walla waɗ ɗum. Ko ɗum woni ko deƴƴini min, kono wonaa yantude to walla yantude ga walla yantude e parti quiconque. Ɗo min ngonnoo ɗo hanki, ɗoon min ngoni haa hannde. Maanaam ɗum ko sosnoo ko mouvement Yeeƴo Fouta, haa hannde mouvement Yeeƴo Fouta ene heddii ɗoon? Haa hannde mo heddii ɗoon. Waɗde so mi faamii onon, kala président garɗo, mbiɗon ɗum ko yo hokku Fouta geɗal mum. So haa timma, ɗum woni ko ummini min. 2019 faade hannde. Mais holko muuynoo ma haa cosɗaa nden ɗon fedde, walla haa cosɗon nden ɗon fedde? Parce que ene wayi taw wonaa neɗɗo gooto sosi ɗum, ko miijo yaajngo. Holko muuynoo ma haa cosɗon ɗum? Addannoo min miijaade ngoo ɗoon miijo ko teskaade kala président garɗo e nder Sénégal. Min mbiyata ko Fuutankooɓe lammini ɗum, kono ene jeyaa e ko lammini oon président. Parce que way kono pono, oto baɗɗo ponooje nayi ni. So Fuuta araani heen ko tati o heddorte. Ɗum waɗde o yahataa. Walla ponooji ɗiɗi. Walla ponooji ɗiɗi. Ok. Donc noon, min teski heen so joomum laamiima tan, heewi ko ruŋtaade Fuutankooɓe. Te kala nde ne ara ko Fuuta addortoo. Mais ɗoon jooni, comme a sikkaani ko Fuutankooɓe ngoni ɓe nganndanɗaa hoore ma ndaraaki darnde fotnde heɓde geɗal men, walla holko woni ɗoon? Eeyi, ɗum ne heen, oon bannge, ɗum ɗoon ne heen, oon parti ne heen. Kono noon kadi ko waasde findineede nde wonnoo. Parce que ngoownoɗen tan ko so président ne ara, par exemple, ɗo jooni élection ŋaaji paandiima, ɓe ngaddana en maaro, ɓe ngadda nebam, ɓe ngadda goɗɗum, ɓe ndeƴƴinira en. Wiyee hay yo en malaama tuuse ngarii. Tuuse ngannduɗen enen. Président ji ne njiɗi laamaade tan tuusanno en, Céréla en e ko wayi noon. Won hawruɓe e ɗii ɗoon. Mewuji ɗii ɗoon, guru guru en et tout ça. Ɗum so ɓe keɓii ɗum tan ɓe mbiyata ko aduna o ardi. Génération ŋaaji noon ne njaha, aduna ne waylo, haa yettii peut-être e génération ji men enen. Min mbii pourquoi Fuutankooɓe kañum en njiyetee tan ko yejjitee hiraande siftoree dawol en. So élection arii tan, ngaree ngootee, so élection ɓennii ɓe njejjita. Maanaam tiiɗa ngemba, yejjitee hiraande, kala ɗo ko ñamirol walla ko welo welo. Exact. Yejjitee. Yejjitee, c'est ça. Sippiro arii wiya ar sippiro. Eeyi, ɗum ɗo noon min njiɗnoo waylude hakkillaaji Fuutankooɓe ɓe. Weeɓaano, c'était très compliqué. Min mbaddi heen pendant des années, presque duuɓi jeeɗiɗi walla jeetati hannde, amin kaɓe nde ɗoon hare. Haa hannde de wonɓe paamaani, kono ko ɓuri heen heewde ko faami après. Mais mouvement o sosaaka sahaa président Macky Sall e régime muɗum? Heen sosaa. Deuxième mandat président, nde o jooɗti e jappeere makko haa woni une semaine, ko ndeen min mbaɗi créé président mo Yeeƴo Fouta. En 2019. 2019. Mais Mohamed Ndine, est-ce que a sikkaani on ɗon sahaa, c'était juste pour joofaade son excellence président Macky Sall, wiide ɗum e wonde, ahan, aan président Macky Sall, ko jiginoɗaa Fuutankooɓe, hay dara, hay en dara minen, est-ce que a sikkaani aussi ɗum aussi? Bon, mboɗo sikki o haali e historique mouvement o, objectif o ko waawde waɗde jouer ko mbiyata ko le rôle d'un lanceur d'alerte, mais ko ɗum mouvement, waawde haalande toujours kala président baawɗo arde, hay so tawii contexte o hawrunoo koye magistrature mo ngannduɗaa ko Macky Sall, mais ko mouvement mo ngannduɗaa ko kala président baawɗo arde ya anndu ko aan ɓe kaaldata. Mais bon, ɗum ko historique to bannge wonande idéologie mouvement président Yeeƴo Fouta. Mais ko min ɗo waɗi mi un peu ko yiide wonande hannde, hay gooto e men anndaa ɗo leydi ndi yarata. Mais je crois ko hannde foti wonde darnde mouvement président Yeeƴo Fouta. Au moment mo ngonɗaa hannde, enen meɓe ngardiiɓe, population mo ɓe ngardiiɓe, kamɓe ɓe ngoni ɓe ngannduɗaa ko daande ɓe ngalaa daaɗe. Mais pourquoi président Yeeƴo Fouta, mouvement Kellel Ndiaye yaltata waɗde alerté, waɗde dénoncé e situation ji ɗi yimɓe nguurata au moment mo ngonɗen hannde? So a ƴeewi au niveau du Fouta, je crois que c'est dans la région de Matam. En njii toon won entreprise mo ngannduɗaa nana waɗa exploité ko wayno phosphate e ko way noon. Won population ɗi ngannduɗaa njaadaani heen. Mboɗo sikki premier ɗum ɗo ɗum wonnoo ko hakku toon to, so a ƴeewi e nder région de Matam, ene memi heen hedde trois départements, so mi juumaani, trois walla deux départements. Hannde aussi en njii e ɗum waɗa toon to commune des Agnam. En njii problème aji socio-économique guuraaɗi ɗi. Cikkumi ko hannde min poti nande mouvement Yeeƴo Fouta par rapport e ko haali ko. Kamɓe so ɓe ndeeƴi, enen ne holɗo ɓe ngannduɗaa hannde ko ɓeen ɓe mbaɗatnoo transmettre caɗeele mumen feewde e ɓeen ɓe ngannduɗaa ko ardiiɓe leydi ndi. Mbele ɗum ɗoon aussi, min ça me semble un peu quand même e no yiiri ni, hannde kamɓe ne ko ɓe nuɓɓini ɓe ndeeƴi. Est-ce que en cikkaani aussi kanko ko dartino tan, sababu dartingol ngol ko yiɗnoode wiide e wonde comme par exemple, alay sago min ƴeewa, parce que ɗum ɗo ko régime keso, alay sago min ƴeewa holto men koyɗe amen, ɗum woni sababu walla? On sababu ne heen. On sababu ne heen, parce que minen, président Yeeƴo Fouta, nde min mbaɗata ɗum créé nde, min ɗacci ko premier mandat président Macky Sall o. Min ngaccidi mo e hakkille makko. Donc noon min ngaccidi mo e hakkille makko, hawo waawi jooɗaade 5 ans gadani walla 7 ans gadani ɗi. Min ngaccidi mo yo waɗ ko foti waɗde e nder leydi Sénégal fof. Kanko son excellence président Macky Sall. Kadi e on sahaa min mbi ko war giɗo ma, so gaño ma nani doga. So min puɗɗinooma hannde e Diomaye walla Sonko tan, ene waawno wiyeede pourquoi nde Macky Sall woni ɗo nde ɓe kaaldaano e mum. Ɗum tahi ndeen min njoofi mo kanko, neɗɗo amen o. Amin mbaawi wiide neɗɗo amen, parce que so min mbii noon, firti ko Fuutanke. O wuuri ko min nguuri ko. Omo anndi toon, omo yaha toon, omo anndi ko problème société Fuutankooɓe njogii ko. Donc so laamiima premier mandat makko, min ngaccidi mo e hakkille makko. Deuxième mandat o, hamin poti waɗde mo junju, min mbaɗa mo soñde. Min mbiya mo, Fouta ne jogii problème tant et tant et tant et tant. Hamin njiɗi ndegla. Mais est-ce que, comme par exemple, mouvement Yeeƴo Fouta ko darii ko, won résultat goɗɗo tokooso mo dañɗon, mo ngannduɗaa ma ko aɗa waawi fawde heen junngo ma, mbiya ɗum ɗo ko sababu nde mouvement Yeeƴo Fouta waɗi? Bien sûr, bien sûr. Ko ɗum woni, comme par exemple? Bien sûr. Ngartanmi tan ko e naamndal ma naane ngal. Wonde Diomaye en, haa hannde min kaaldaani e mumen. Alaa ko min mbii ɗumen taw. Président Macky Sall, min ngadi ko winndude ɗum courrier ji, des lettres recommandées. Min nele mumen yimɓe, min mbaɗi des émissions, jaabaaki. Nde min puɗɗi waɗde attaqué, min créé mouvement o. Nde min créé mouvement o, noon min mbaɗiri. Donc, avant ko noon mbaɗa créé mouvement o, déjà on mbinndi ɓatakeeji fewde président Macky Sall? Nde min créé mouvement o, min ngayni, min naamndii mo ko ɗum e ɗum e ɗum min cohli. Les 10 priorités du Fouta. Won heen ɓurɗi wonde jojjuɗi, ɗi ngannduɗaa ko désenclavement Daande Maayo, hôpital Ila Morphine, e hôpital mo Wuro Soogi, université, e hono ɗiin, ene heewi, so mi limii ɗo, ne waawi temps o haaɗa ɗo. Mais ko 10 priorités min cuɓi, min mbii ko ɗum ɗo ɓuri jojjude minen e haajuuji amen, minen Fuutankooɓe. Min mbinndi mo noon des recommandés, min nele makko ɓadiiɓe makko, min mbaɗi des émissions, min malli, min ngaarni, min ndonki yo jaabu min. E on sahaa noon, min pelliti haɓɓude tekke boɗeeje. Ɗo yehi fof min mbeddoo mo kaaƴe, ɗo darii fof min ndaroo ɗo, min kaala haajuuji amen, min mbaɗa des conférences de presse. Maintenant, oɗo régime kadi ko jooɗi ko, min mbinndi ɗumen des courriers, min mbaɗi comme no min mbaɗirnoo ngol dow laawol ni. Min keɓaani taw réponse. So yehi haa min ndonki heɓde ko min njiɗi e maɓɓe ko, e réponse uji ɗi min njiɗi waɗde heɓde e maɓɓe ɗi, on sahaa min mbaɗa no min mbaɗnoo ngol to laawol ni. Maanaam njalton? Min njalta, min kolla ɓe minen hol minen, e holko min ngoni capable, e holko min njiɗi e leydi he, e holko woni faandaare amen. So mi artii e question mo mbiɗa, so tawi holko président Macky Sall e on sahaa, ko min naamndinoo ko won ko min puɗɗii memde heen. Min puɗɗiima memde heen parce que 2021 nde waɗi tournée économique, o waɗani min posé des pierres wonde problème aji ɗi min naamndinoo ɗi, désenclavement Daande Maayo, o posi pierre mo Ngijilon o. Hôpital mo Wourossogui ko nden waɗi pose pierre o. Université o ko nden o haali haala mum. Aéroport mo Wourossogui ko nden pose pierre mum. Donc hamin mbawi wiide min keeɓi kam memde hunde e saaha makko. Heddi noon ko won ko kalannomomi e on saaha nde min joddi. Ɗum woni président. Fuɗɗade nde de tiiɗani. Tiiɗi ko suivi o. Mais kanko ndo waɗma recevoir, est-ce que yimɓe hewɓe mbiye wonde hankkadi poɗɗa tan ko muɓɓude hunduko ma, parce que a yiyama? Est-ce que nden sa a muɓɓi hunduko ma walla ka ɓeydi darade? Mi ɓeydi darade. En saaha nde o haal wi min kellel holko jiɗɗa? O wi kam kellel présidente holko jiɗɗa? An mi posi pierre, mi waɗi ɗum, mi waɗi ɗum, mi waɗi ɗum. Mbimomi suivi o min jiiɗi. Hankkadi noon rewindo o, rewindare nde min ɗum woni haaju amen e o saaha. Ɓayde a posi, tinno wallu min suivi o rewa lawol. Parce que wonɓe ɗaldata. Min somi faami, nde joɗiɗa nde wonɓe nelɗa e Fuutankoɓe ha heewi. Gonga. Ɓe nelɗa e Fuutankoɓe ɓe noon, minen ala hen ko min jii, ala hen ko min nani. Kadi mboɗo sikki président Macky Sall, mi wimomi de devant certaines personnes, mbimomi président mboɗo sikki hen erreur goto wonmo mbaɗɗa. Parce que min somi nelima e neɗɗo, mi wima nda tottanam kaari ɗum ɗo. Mo nelɗanmami o ne wiya mi heɓani ko nelduɗa ko, mi heɓani. Aɗa foti ruttitade mo nelnoɗa o, mbiya ɗum ko tahi ɓeɗo keɓani gueɗal mumen. Holko tahi Fuutankoɓe keɓani gueɗal mumen? Ministre uji kewɗi nomama toon. Si, si. Annumi Fuutankoɓe hewɓe des postes de ministre. De responsabilité, de haute responsabilité. De haute responsabilité. Mais pourquoi Fuutankoɓe ha hande ne goya? Aɗa foti naw namdade ɓe ɗum. O faami ɗum ko gonga. Kono aɗa andi kadi mawɗo kadi a liwata ɗum e donde ha settina. Bref, o holli min wonde o faami. Te kadi mo wat suivi. Malheureusement noon, entre temps, mataw temps o faɗirimo. Hanki so leydi ndi jiiɓima, wontanimo kanko hoore makko problème. Mais est-ce que onon gonɗinno ko wiyanno ko Fouta ko koyel ɓimo rewɓe? Au début amin gonɗinno, mais après min tawi kala ko haalano min hen wodani. Nden noon woni min pelliti hankkadi haɓɓude kirkeji amen. Min daro, min kuccita e makko, min namdo gueɗal. Mais est-ce que ala politicien ji aussi wonnoɓe caggal moɗon tan ene nuɗɗini? Parce que mouvement o, c'était ko mouvement anti-politique, so tawi mi faami, walla? Eyyi, bon. Est-ce que ala politicien ji nuɗɗinoɓe caggal moɗon ene pousse on yo Non, non, du tout, du tout. Parce que min ko min wonno hoorejo o. Donc kala politicien mo ne nuɗɗino caggal, koye caggal am foti nuɗɗinade. Walla koye am foti haaldude, kono min hay politicien goto heedani caggal am. Pourtant haalama de, won pousoɓe mo, won wonɓe caggal mo, kono hay goto heedani caggal am, hay goto finance ani. Franchement. Eyyi, bon, c'est vrai ko madame la présidente haali ko to banggue, so Allah président totti teddungal Fuutankoɓe foof, région de Matam, département de Podor. E won doléance uji ɗi goyeten, poɗɗen woytorade ɗum ko autorité ji men ɓe ganduɗa ko kañumen o waɗi nommé. Est-ce que a sikkani ko ɗum complexe wonande no yimɓe men ɓe ganduɗa ma saha e saha fof totte, cakkaji mawɗi, a faami, poto wadde ko mawni e nder Fouta, gone nuɗɗa en ɗano. Parce que min somi ƴeewi comme par exemple paɗon Idriss Seck. Est-ce que a yii ɗum, a yii baɗo noon toon to Fouta meɗen? Ah, ouais, bon, en tout cas, Macky teddungal fof mbiyami ko waɗi, ha. So tawi tan en kaldat, en toute franchise, en jii, kala poste de responsabilité ɓurɗo mawnude totti ɗum ɓiɓɓe Fuutankoɓe. Donc, bon, je crois que ne jeeya e des révélations ji ni, ɗe o haalanno. Parce que ɓen mbaɗira ɗon aussi ko ha mbawa yeccitade nokkuji mumen ɗi. Si, si. Donc, ɗum eɗen gandi situation politique no yarata to banggue leydi Sénégal, ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe administration. Maintenant, min namdalam e kellel tan. Ko o haali e tournée Macky Sall, je crois que c'était en 2021. O yindirino e président de la République, hawo hokki ɗum konngol. Que kanko hande mouvement mo ardi o, combat mo waɗata o, est-ce que yontani, neɗɗo o mbawa aussi, ko mbiyata ko, so tawi aɗa puusa ko tiiɗi, alay saago ɓaggoɗa ɗo ganduɗa ko ɗo tiiɗi. Beele mbawa aussi, ko wayno président Macky Sall, on saaha, gollodirde e mum, beele mbawa fooɗade ko Fuutankoɓe cohli ko. Est-ce que oɗon kon mouvement ɓe ganduɗa oɗon ko président walla lamɗo garɗo foof, oɗon on gondani e mum? Kono oɗon jiiɗi wadde jouer rôle, wadde syndiqué, beele Fuutankoɓe heɓa gueɗal mumen. Ɗum aussi beele ene weeɓa. Wonde tan opposé, tawi an a yadata e laamu ngu, ɗum aussi beele ma weeɓ, mbawa yoltande hujjaji ɓen ɓe ganduɗa ko Fuutankoɓe. Kan kamɓe aussi, est-ce que kamɓe wona ɓe gonta e lamɗo, ɓe gondi e kala baɗowo, kala ko waɗani kamɓe gondere mum quoi? Non, ko mouvement politique. Acca, non, est-ce que ko mouvement politique? Apolitique. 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 Mouvement wona mouvement politique. Parce que sa naati e nder mouvement o, wutti fof politique mo joguiɗa, a ɓortan joña banggue. Aha, mouvement o haaletake haala politique, golletake golle politique. Sa yalti en dehors du mouvement noon, ɗo jiɗɗa fof gona. Comme par exemple, an jooni, sa ɓoori wutte ma gardiiɗo mouvement o, wonɗo neɗɗo wawi joofade ma, walla wonɗo ɓernde ma jaggi, walla? Nde ngonmi présidente mouvement Président Yeeƴo Fouta, kala wutte politique mi ɓoortu. Mais aɗa waɗatno politique quoi. Hay élection locale wuro amen, hay gooto mi wootanaani. Mais an aɗa waɗatno politique? Mboɗo waɗatno politique, ko APR ngonɗumi. Min ko APR ngonɗumi. Toon meeɗmi wonde kay. Attends, est-ce que APR aussi a dañaani toon responsabilité tan mbiɗa e wonde ya waɗ bedde ko mbaɗa créer mouvement? Mi meeɗa dañde poste de responsabilité e APR. Mi ƴeewaani, mi wonaani, mi essayaani. Kono noon ko APR ngonmi, toon meeɗmi waɗde milité, toon meeɗmi naatde e politique. Haa hannde ɗo ngonɗa ɗo? Haa ɗo ngonmi ɗo ko APR ngonmi. Ka militante APR? Militante APR. Ok. Mais doyen, ko ɗoon njiɗmi artude, han, jaafoɗa. Ko ɗum ɗoon njiɗmi, ɗoon njiɗmi haalde. C'est-à-dire darnde nde ɓe ndarii nde. Mais wonde nde apolitique, est-ce que ɗum ma weeɓ? Mbele mbaawa yoltinde huuji, mbele ko ɓe mbiyata ko dulndu reeno mbaroodi, mbaroodi reeno dulndu, mbele mbaawa funtondirde e hannde no politique, yimɓe fof ene nganndi hannde sa waɗaani politique, mbele ma weeɓane yoltude hujjaaji Fuutankooɓe ko toon njiɗmi haalde, par rapport e yaadude e certaines personnalités politiques, walla quand même, est-ce que ma weeɓ hannde e Sénégal, janngude Sénégal no yarata to bannge politique o, no yarata to bannge kadi hannde no ɓesnguuji men nguurdi, no yimɓe men nguurdi, waasde waɗde nde politique, yiide wonande min ko mi apolitique, est-ce que ɗum ma weeɓane vraiment dañde un bilan mo ngannduɗaa ko baɗɗo satisfaisant? Ko toon njiɗmi. Attends, moi, je pense que c'est le mouvement qui est apolitique. Mais la personne en tant que tel, kañum kam no, comme no wiiri ni, kanko ko militante APR. Mais bisimilla ma e ko haali ko. Question makko ko question baɗɗo pertinente, parce que gila mouvement o ko waɗa créé, won yimɓe posooɓe min ɗiɗon question ngaji. E nder amen kadi, e nder mouvement he, amin ƴeewa liggaade e dow ɗum ɗon. Parce que won wiyooɓe so tawi mouvement woni apolitique 100%, ma wood ko ngannduɗaa mamin njiɗ ɗum taw min keɓata. Parce que so min, par exemple, so mi yettiima ministre tel namdaade ɗum huunde, ma wi, "Ah, Kellel Ndiaye de yehi to ministre tel, est-ce que ɗum ne siiri?" Kanko ko woni e dow mum, min paamaani mo. Ok. Donc ɗum ɗon koye liggey amen jeyaa. Ko yiɗde oɗon situation réglude ɗum pour waawde, par exemple, o ko opposant, o ko parti au pouvoir, kamɓe fof min ponda ɓe. Ɗo min njiɗi heen naatde fof, walla ɗo min njiɗi heen memde fof, tawa min mema. Taw ngonon sous forme d'arbitre, quoi. C'est ça, c'est ça. Maanaam onon, on, kala dilluɗo, tawi tan dillere ko moƴƴere. C'est ça. Onon mbaawi duusde ɗum e nden ɗon dillere, quoi. Exactement. Koye ɗum ni kadi min ngoni, parce que nde min ngoni mouvement Président Yeeƴo Fouta, en wiyno ko parti o ko mouvement o ko apolitique. Mais kala dañɗo problème e nder Fouta, min ngonda ko o ko opposant walla o ko parti au pouvoir, min daranto ɗum. Min régla situation. Ɗon sen ngari ɗon, holɗen balle ɗe ngannduɗaa ma ɓurɗe mantinde? Parce que nane mi wino, est-ce que won ko dañɗon? Parce que ça, c'est par rapport e président de la République. Mais hannde onon en tant que mouvement, est-ce que won ko mbawɗon toon, pawɗon toon e Fouta, ko ngannduɗaa ma eɗen waawi fawde junngo walla fayen itere muɗum? En minen mouvement men o wona mouvement mo ngannduɗaa ko jogiiɗo fonds uji ɗi ne mbaawi waɗande yimɓe ɓe huunde. Mais kala ɗo min dañi caɗeele, min nganndi Fuutankooɓe dañi caɗeele. Par exemple, wonɓe min ngasani boyli. Mais ɗum ko déjà ko acte, c'est bien. Won élève aɓe des universités joginooɓe problème aji logement. Min mbaɗi des enveloppes, min neldi ɗumen. Min njoɓani ɗumen location ngaji mumen. Wonde dañooɓe problème aji hospitalisation, malade uji et tout ça. Min mbaɗa cotiser, min ndenndina ko min njogii e kees amen ko, min nelda ɗumen safroro. E hono ɗiɗon. On ko volet social o, quoi. Ɗon minen ko ɗon doole amen tolni, donc ko noon min mbaɗiranno. Ok. Mouvement o, mbe sikki ko heen ɗon ngasnirten ɗum, naaten e actualité leydi Sénégal. Mouvement o hannde, est-ce que mbo jokki wuurde? Kadi, est-ce que, comme par exemple, eeraango, hol eeraango eeroɗa e banndiraaɓe men, mbele kadi ene ɓeydo waɗde adhéré mouvement o? Parce que onon, objectif mon, so mi faami, mbiɗon ko kala baawɗo wonde nder leydi Sénégal, yo tinno sabu Allah yeeƴo Fuutankooɓe. C'est ça, c'est ça. Hay mo wonaani e nder leydi Sénégal. Hay mo wonaani nder leydi Sénégal, bien sûr. Ok. Donc, ngoɗon eeraango ngo min ngeroto ko banndiraaɓe Fuutankooɓe. Hannde kam, hamin mbaawi waasde eeraade ni, parce que ko ɓuuti holliri. Ouais. Won artooɓe e am, min personnellement, mbiyami, "Kellel, aan de, mouvement mon o ko haalatnoo ko, ko jooni min nganndi ko woni goonga heen ko. Ko jooni min paami ko ngerotono-ɗon ko. Ko ɗum woni ko woodi." Ok. Donc, firti ko yimɓe ɓe paami. Sinno min nganndino gila hanki, min njanta e mon, min ndenda e mon hare nde, parce que ko kaalanɗon ko fof ko goonga. Firti ko président Macky Sall yehi, ko fuɗɗanoo Fuuta ko dartiima, enen fof en nganndi projet ji puɗɗanooɗi ɗi dartiima. Hôpital o dartinaama, laawol Daande Maayo dartiima, université darti, fof koko darii e o sahaa. Donc noon, hol baɗoowo ɗum avancé, hol dillinoowo, hol biyoowo mbaɗee, minen mbaɗatnoo. Hannde noon en mbii président ji ɗi wonɓe ɗo ɓe, en nganndaa to ɓe payi ni, saka to ɓe nawata en enen. Firti ko so ɓe ndenndino e men hare nde gila nden, won e maɓɓe so ndenndino e amen hare nde, bonnitaano ko min njahatnoo ko, ceyfitaano ɗum. No hannde woni tawanno en avancé. Parce que ɓe mbaawno haalande président ko ngannduɗaa ne nana, président Macky Sall, kene nana, waɗa accéléré travaux ji ɗi hade mum yaade. Surtout wonnooɓe e laamu président. C'est ça. Joginooɓe cakkaaji. Exact. Ko ɓen kaaldami. Donc hannde ɓe paami. Fof cakkaaji ɗi ɓooriima. Ɓooriima. Ɓe kote men. Eɓen kucci e banndiraaɓe maɓɓe, bon. Ko gacce mbaɗi ɗoon, gacce keewɗe mbaɗi ɗoon. Parce que won mo pottata hannde waawa ɗuccitaade ndaar ma. Parce que won ko wiino ma hanki, walla won ɗo yitere ndaarno ma hanki. Ɓe ngannduɗaa. Mais ɗoon, mais holko woni heen darnde mon par rapport e ɗum ɗoon aussi, darnde président Yeeƴo Fouta, surtout e situation ɗi o haali ɗo ɗi? Eɗen nganndi ko ɓooyata ko mbele onon ne oɗon, c'est vrai que président de la République ma jaɓɓo e ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañumen ngoni hujukinantooɓe, ɓen ɓe ngannduɗaa ko ɓesnguuji fuutankooɓe, du 21 haa 31 nduɗo lewru. Mbele kanko o heɓaani carton makko d'invitation notoyaade toon to présidence de la République, woytanaade ɓesnguuji fuutankooɓe. Kaalɗaa ɗo ko aussi, holko fotata wonde heen darnde mon, combat mo paɗɗon waɗde mené, mbele kadi waawde waɗde alerte kamɓe ɓe ngannduɗaa ko laaɓɓe men? E alerte amen heen tan ko waɗde no min mbaɗatnoo ni, fuɗɗitaade no min mbaɗiratnoo e président Macky Sall ni. Parce que ko min puɗɗi dillinde e winndude courrier ji ɗi, ça remonte à peu près à 8 mois, 10 mois. Haydara dillaani. Haa jooni haydara dillaani. Ni le président, ni son premier ministre, personne, ni le gouvernement, hay gooto. Hay gooto, min keɓaani réponse mum. Wadde cabbi ɗi jooni njalta. Jooni min njaltini cabbi ɗi. Est-ce que ɗum ko menace walla ko ɗum, Non, ko réalité. Ko réalité. Ko réalité. Yaltinooɓe cabbi ɗi. Ko réalité ko min yaltinooɓe cabbi ɗi. Parce que so tawi a ɓaaƴi neɗɗo, a ñuumbiima, a ɓaaƴi, a ŋarɓiti, faamaani tan, ko sikki ko hello. Est-ce que on dañi on ɗon durée hakkunde mon e régime jawtuɗo o, durée poɗɗo noon e mo ngannduɗaa hoore ma on njaabaaka hay huunde, on mbaɗanaaka? Est-ce que foti noon? Ɓurino ɗoon ni. Ah, wonnooɓe ɗo ɓurno juutde. Ɓurno juutde parce que ko mandat président o ko haa joofi. Oɗo noon wondi ko hay dara tan en paamaani e ko yahete ko. Donc en nganndaa janngo ko addanta en, il faut ko ngummoɗen gila jooni. Wadde so mi faami mouvement président Yeeƴo Fouta hankadi koko dari, parce que pratiquement so tawi ko footballeur wonno, omo ne mise en train. C'est ça. Omon hankadi waɗa ceppi ceppi. Ɗum noon, yo Allah newnu. Alaa, ɓe ngoni koye observation, parce que aɗa anndi, hannde so a ƴeewi gila ɓee ɗoo ɓe ngari, so a ƴeewi opposition ji keewɗi, yaadunooɓe ni e, bon, e oɗo gouvernement e élection ji en 2024, haa jooni ngoni koye moment d'observation. Peut-être kamɓe ne, c'est vrai que no haaldi ni, ɓe ngoni koye moment mo ngannduɗaa ko waawde ƴeewtaade haa ɓe mbaawa yiide. Mais c'est-à-dire que ɗoon woni problème o ko hannde so a ƴeewi, c'est bon, peut-être mataw en mbaɗa ɗoon rebondir tan naaten ɗum ɗo meɗen, mais so a ƴeewi hannde comme par exemple hannde opposition way kono alaa e leydi ndi, hein. Min kam ko ɗum mbiyatmi, parce que so tawi e au moins Allah den waawi taw mouvement Yeeƴo Fouta ma ummo daro darnde tiinde, vraiment haa au moins darano en darnde nde ngannduɗaa ma. Non, opposition nane leydi ndi, Abbas. APR nan ɗo. APR nan ɗo, ne waɗa des manifestations politiques, ene waɗa des conférences de presse, ne waɗa alerte. Bon, FDR en njii yalti. Min so mi hulaani ni, leydi ndi kam jooni ɓaadi. Saɗa haala, il faut mbaɗa mesuré tes mots. So mi hulaani, mi wiya mataw ko pouvoir woni ko alaa e leydi he. Ɗum Maanaam aan cikkuɗaa ko pouvoir woni ko alaa e leydi. Jooni ko opposition ɓuri heewde ɗo. Ah, ɗum cikkumi. Maanaam hay wonɓe e pouvoir kañumen, ils s'opposent entre eux quoi. C'est ça, effectivement. Ko ɗum ɗoon njiɗnoomi arde. Donc ko opposition tan woni e leydi he, en njiyaani ɗo pouvoir tan. Ko noon, sen ngummiima ɗoon, ngaren e, haade men arde e jaltal, ngaren e nanngal. Farba Ngom ko ɓiɗɗo Fuutanke. Ko e parti APR mo dillanɗaa o, mo mbiɗaa o, ko heen ngonɗaa haa jooni, ko heen o dillatnoo. Kadi ko onon njeyɗanoo diiwaan. Donc, kala ko neɗɗo waawi wiyde, e ko mbaawɗaa yawande Farba Ngom fof, aɗa foti waawde wiyde Farba Ngom kam, omo joginoo darnde tigi rigi ɗoon ɗo Fuuta ɗo, parce que won ko waɗi ɗoon ko heewi. Allah hoddiri o nanngaama, o nanngaa, nanngal ngal, alaa fof ko haalaaka e makko. Heen fof kadi tawaama wonaa goonga. Holko wonnoo heen darnde mo aan, walla holko wonnoo heen darnde mouvement président Yeeƴo Fouta? Alors, président Yeeƴo Fouta, kono mbiimaami ni tan, ɓeen kañumen ko bannge mumen, ɓeen kaaltaake e nder danngal Farba he. Parce que woni fof ko e ɓernde mum, woni fof ko e yiɗde mum, woni fof ko e anniya mum. E baawal muɗum. E baawal mum. So ngartii noon e hakkunde am e miin, personnellement, e Farba, hakkunde am e Farba wonaa politique o waɗi ɗum min lié. Farba ko minen ndenndi wuro, minen mawnidi, minen pijji, minen mbaɗi fof. Ah, onon ndenndi Agnam o? Minen ndenndi Ngijilon o. Ngijilon. Parce que Ngijilon, ok, eyyi. Ummi ko Ngijilon. Non, d'accord. Farba jibinaa ko Ngijilon, ko toon mawni. Jeunesse Farba fof ko Ngijilon waɗi ɗum. Donc minen mbaɗi jeunesse o. Ɗum meeɗaa iwde hakkunde am e Farba. Politique o ittaani ɗum, opposition ittaani ɗum, nanngal ngal ittaani ɗum. Ko minen ngondi jamma e ñalawma. Donc hakkillaaji amen ngondi, ɓerɗe amen ngondi. Mais sa wi onon ngondi, min sa ɗesat hawde mi seeɗa, parce que onon sahaa no ndillunton nde mouvement, no ndillunton nde président Macky Sall, alay sago yo Fuuta, nden Farba nen toon, te Farba nden no joginoo doole, mais haydara ɗum nen so wi, sa wi onon ngondi. Eyyi, ɗum ko bannge makko, ko kanko bannge yiyannde makko, bannge politique. Mais hakkunde amen njiɗmi wiide, relation personnelle hakkunde amen makko. Ko min ndillata ko, e ko min kaalata ko, e ko min mbiyata ko fof, meeɗa bonnude hakkunde amen haydara, meeɗa ittude haydara hakkunde amen, kadi meeɗa ñawnude hakkunde amen haydara. Des fois omo nodda mi, o waɗa mi conseiller. E ya reeno ɗo, yo mi reeno ɗo, yo mi rentoro ni, yo mi yaɓɓir ni. Est-ce que wona haala politicien tan? Non, non, ɗum ko ɗum réalité, ko réalité hakkunde amen. Réalité, oui, enɗam quoi. Ok, ok, ko enɗam hakkunde amen. D'accord. Donc ɗum tagi nde o nanngaa nde, mbaɗmi heen. Gila o nanngaaka ni, min ndogi heen gila o nanngaaka haa ko o nanngaa ko. Haa ko ɗum ittimi France gila mois d'août faade jooni. Ko ɗum joƴƴinimi Sénégal, mbinum ko so wonaa o yalti mi ruttoto France. Est-ce que eɗen mbaawi wiide Allah waɗi ɗum. Mouhamed Ndim, est-ce que aɗa yaade makko e on ɗon fannu to ngannduɗaa hoore ma omo nanngi Alhaji, hade Farba Ngom nanngeede haa ɗo nanngaa ɗo, hade men arde e gartal ngal, parce que Eyyi, bon, way, ɗum kam en calantaako mo ɗum, parce que no ɓe mbiyata ni, au-delà nos divergences politiques, yimɓe ene jogii des liens ɗi ngannduɗaa ko ɗum ɗo ko affinité ɗi ngannduɗaa ko familial ɗi ngannduɗaa ɗum ɗon alaa ko nawori to bannge politique. Mboɗo sikki en mi haalin ɗo e jewte men, mbimi wonde en ngartata e notoriété mo laamu ngu hokki Farba Ngom, walla en ngartata e dossier Farba Ngom par rapport e procédure judiciaire o no yaari. Mais to bannge politique, so a ƴeewi hannde des schémas baɗooji ɗi dessiné toon to galle Farba Ngom, en njii hannde. Parce que ñande na haali ɗin noon schéma ji, an aɗa kadi aɗa arte schéma ji ɗin ɗon. Mate schéma ji won ko njiɗa walla won ko pamɗa? Bon, il faut que kalna yimɓe. So tawi a ƴeewat to bannge politique, so a ƴeewi ko arat ko to bannge galle Farba, kamɓe fof eɓe ngara to galle Farba. Kanko o haali, o wiima won ɗo jeeya. Woni ko mbiyami ko toujours, min mboɗo jogii yakinne, so tawi ɓe ummitiima to bannge politique, mi suusa yiide kam yeeƴo Fuuta ma yaa ɓaɓɓir o rewa caggal Farba walla e ko way noon. Kono kam min mboɗo jogii yaakaare ne, hannde heewɓe ɓe ngannduɗaa, c'est vrai ko so tawi yimɓe kaali tan ma naw ɗum hakkunde ko wayno Amadou Ba e APR e ko way noon. An ɗon aussi ne moƴƴi, parce que hay on waaju gooto waɗi heen interpellé. Eɗen nganndi Amadou Ba ko kanko Benno Bokk Yaakaar walla président Macky Sall waɗi désigné, kañum yahanta Benno Bokk Yaakaar. Woodi noon yaaɓe ko wayno omo ngannduɗaa ko Aly Ngouille Ndiaye, kañum ne yinnoo ko waɗi désigné yaha. Woodi jaaɗo baɗo Mame Boye Diao. Woodi jaaɗo baɗo no mo ngannduɗaa ko Cheikh Oumar Anne, kañum yaadi e ɓen ɓe ngannduɗaa ko Amadou Ba. E woɗɓe, e woɗɓe au sein de l'APR, baɗo no Moustapha Diop en, woodi heen heewɓe maɓɓe yaaɓe. Mais hannde, mbele yontaani, Macky Sall woto njeƴƴiten, woni koye candidature mum toon to ONU. Hannde so tawi Macky Sall ɓenni toon to ONU, hol gaccitteeɗo parti o, hol baɗoyteeɗo désigné, hol woɗɓe, woɗɓe artooɓe, mbele famille o fotaani rentinde réconciliation o waɗa, ɓe ngartita, min ko toon njiɗmi haalde, on mbinoɗo wonde ko mbiyata ko schéma ji nan dessiné toon. Bon, to bannge schéma o, en njii ɗum, ɗum ne leeri galle Farba Ngom. Mi suusa yiide kam Madame Kellel Ndiaye, kañum ko heen jeeya, kañum e mouvement mum. Kono ko huunde ngannduɗaa, en njii ɗum, janngo e jam, so tawi politique ummiima, Abbas ma yii ɗoon ko ngannduɗaa, ɗum ɗo aɗa anndi waɗa créé ko galle Farba Ngom. Holko ngarta heen e ko ɗo nayri ɗo? E ɗo nayri ɗo, no yiiri ni tan, enen fof ko noon njiiruɗen. An a yii toon schéma dessiné? Bon, mi yiyaani schéma dessiné, mais njiimi tan ko partisan ji politique, banndiraaɓe makko, sehilaaɓe makko, ɓe o renndunoo jamaanu o, min ngara salminde mo. Min kam ko ɗum njiimi. Mi anndaa noon so tawi won. Mais an, comme par exemple, holko jaran ma, holko jaranno ma, no mbiɗa ni, au-delà même de enɗam walla cattidiigu ngongu hakkunde moɗon, au-delà ɗon et, holko jaranno ma tan wiide wonde a taƴi billet ma mbele joɗɗa ha mois d'août, tant ko yaltani a artotako? Pourquoi? A joginoo certitude ko jaltowo e on ɗon période walla? J'en étais sûr, parce que neɗɗo mo ngannduɗaa ko tooñaaɗo, enen fof eɗen nganndi Farba ko tooñaaɗo. Hol pawɗa ko tooñaaɗo? Pawmi ko tooñaaɗo ko mo resdaaka, namdetaake. Farba wonaano ministre, eɗen nganndi. Wonaano DG, wonaa PDG. Alaa ko woni toon so wonaa maire. Mais omo waawi resndeede? No resndirte? I, comme par exemple, an jooni, ngona ministre ndesndam, walla e ko nanndi, walla ngona président ndesndam, ɗum kadi so woni ɗum, so tawi wiyama ne manki, ko président desnduɗo mo namdete, wona kanko. Ouais, c'est vrai, c'est vrai. Walla ministre desnduɗo mo fonno namde, wona kanko. Donc, ko tooñannge daal de A à Z. Enen kam eɗen nganndi, kadi ko ɗum fawa e taabal he. Hannde kam, ndonkuɗen anndude ni ko takkunooɓe ɓe holko joƴƴinanta enen, pawana en e taabal, mbiya ko ɗum wonno problème mumen e makko. Est-ce que hannde onon paari comme par exemple on yaadiiɓe Farba, sehilaaɓe Farba, daraniiɓe Farba haa Farba Ngom yalti toon e wiide e wonde alaa e sago onon wiinooɓe e wonde ɗum ɗon fawa e dow men, alaa e sago laɓɓinon ɗum haa laaɓa? Ko ɗum min njinnoo de. Mais Farba e neɗɗaagu mum, Farba e ndimaagu mum, Farba e wonde ɗum juulɗo, wi kala ko neɗɗo o wiino ɗum walla ko wanno ɗum walla ko fawno e keesi mum yaafiima. Est-ce que aɗa yaadi wiyannooɓe Farba ɓayde yalti popularité mbo jogii o, omo foti waawde laamaade leydi ndi? Aɗa yaadi heen? Parce que kanko carrément o dari o wi wonde neɗɗo yo totte ko jeyi. C'est ça. Ɗum ɗon jogorɗo maire. Mais est-ce que aan aɗa, hakkille ma ne jogguno? Hakkillam hokkanomi wonde Farba ne wona laamɗo leydi ndi, ne laamoo leydi ndi. Kono mboɗo anndi kam kala mo ne laamoo leydi ndi, so yaadaani e Farba laamotaako. Ɗum kam ko huunde laaɓnde. Hannde o sahaa mo tolni o, kala mo jiɗɗo laamaade leydi he, alaa e sago ɓadoo mo. I jooni noon alaa e sago ɓadoo mo, waɗde kanko, enen mbaawi wiide waɗde laamu mum ngu koko artata leydi ndi, mbi sikki waɗde ko ɗum njiɗɗa wiide quoi. Parce que sen nani Farba ne haala, o wima kanko hannde o ɓuri wonde APR. O wima duwano président Macky Sall yo Allah hokku ɗum ko ɗaɓɓata ko, yo Allah hokku ɗum daña ɗum. Alors so tawi dañi ɗum ɗon, wiide, d'après Ndim, o wi ko so président Macky Sall dañi ɗum, holmo resnata parti o? Président Macky Sall toɗɗaaki taw mo resnata parti o. Non, so dañi ɗum, holmo jogori? So dañi ko yiɗno ko. So tawi yaadaani e tawi on ne yaade, minen ene yaade ko min njiɗi ko. Voilà, kala. So yaadaani ko min njiɗi ko, minen hamin mbaawi toɗɗanaade koye amen. On APR naaɓe. Parce que mo dawaani hollataama to naange fuɗirta. Président Macky Sall ko heɓi ko yiɗi ko heɓde ko, jaggi e junngo mum. Toɗɗaniima min mo min njiɗi o. Par exemple, ko Mohamed o toɗɗanii min, henanii min. Min ndewa e Mohamed. So henanaaki min, min ƴeewa mo min toɗɗi min. Mohamed, sa wi Mohamed, tu veux faire, mbatta allusion ke Amadou Ba walla? Non, non, non. Ko exemple tan, ko Mohamed tan, Mohamed kam. Mohamed kam. Mais min mboɗo yinno doyen namdade présidente Kellel Ndiaye en tant que jeyaɗo e nder APR. Hannde eɗen nganndi Macky Sall nana e darnde yiɗde heɓde ONU, Nations Unies, secrétaire général des Nations Unies, en tant que militante, holko woni heen yiyannde ma, d'après en njii o ɓenni to bannge wonande ko fatuno e assemblée makko générale, hol message ma e président Macky Sall, e surtout ɓen ɓe ngannduɗaa hannde ko kañumen mbaɗi garder droit de veto, jokkondiral Macky Sall e ɗeen leyɗeele, holko wonata message ma e on candidature mbo président Macky Sall? Eyi, message am heen tan ko ñaaganaade mo Allah, ko yiɗi ko heɓa ɗum. Yo Allah hokku mo ɗum. Parce que enen fof eɗen nganndi so Macky Sall heɓi ko yiɗi ko, en mbaɗi, o waɗan en sauvé enen. Parce que ɗo jooni kadi o waɗat sauvé Sénégal. O waɗan sauvé Sénégal, o waɗa sauvé Afrique. Parce que omo jogii ndeen ɓernde, omo jogii ngal ngoon humpito, omo jogii ngal cuusal. Sen mbelaama mbiyen ko monde o waɗa sauvé. Wona aan ngonɗa ke jinngude? Parce que aɗa anndi onon koreeji mon ɗi ene keewi jinngere quoi. Non, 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 non. So min président Macky Sall jinngere alaa hakkunde amen, parce que so mboɗo jinngannoo mo, mi addata ko hamnaade mo. Eyyi non, parce que kaɓirinoɗaa mo, parce que aan won ko ngonɗa e joofaade. Parce que njiɗɗa wiide e wonde hankadi so tawi a memi mo, hankadi goɗɗo ne ma anndu ɓayda memi bannde, a ronkaade memde ɗum. Eyyi, haa jooni ko hono ngal jaɓɓal tan jaɓɓum. So tawi ɗo yehi ɗo, o fotaano yahde ɗoon, walla ko waɗoyta toon ko loranno Sénégal naaɓe walla loranno Africain, mi ñaagantaako mo yo heɓ. Mboɗo anndi noon ɓernde makko e anniya makko e cuusal makko e baawal makko, omo waawi waɗde en sauvé. Ɗo jooni ken yooliiɓe, enen fof eɗen nganndi ken yooliiɓe. Mais pourquoi, Kellel, aan, si somi faami, c'est comme si jogiɗa ko ɓernde gorko. Pourquoi? C'est-à-dire que, qu'est-ce qui te motive sur ça? Mataw ko neɗɗo fof to nde no Allah muuliri ɗum, mataw min ne ko noon Allah muuliri mi. Mbiyatemi ko heen sahaaji ɓe mbiyami garçon manqué, Mimi Touré. Mimi Touré. Mais bon, ko noon tan, parce que aduna kadi ko sippiro. Aduna ko sippiro. Wonde debbo hatta daraade, wonde gorko hatta daraade. Daraade ko huunde nde ngannduɗaa neɗɗo fof ne foti waɗde ɗum. Surtout ɗo poɗɗa daraade ɗo, daro ɗoon haa njeeɗa. Hannde leydi men ndi ko muusal. No mbinomi ni naane, mbimi ko ɓanndu nayeejo. Vraiment caɗeele, kala ɗo, kala secteur mo memɗa ko caɗeele. Ɗum, est-ce que aɗa yaadi e ɗeen caɗeele, walla ko a alaa ko mbaawɗa heen, walla ko mbiɗa ko, ko onon kon dariiɓe, onon mbaɗa mise en train pour naatde e terrain o, wullude, walla? Wullude, min mbaɗat ɗum parce que population souffri, Sénégal ne souffri hannde, ne tampi, surtout to min to. Fuutankooɓe. Fuutankooɓe ne tampi. Parce que il me semble mbiɗa ko chantier ji mbaɗanooɗi toon ɗi, fof koko darti. Fof koko darti. Nguurnoɗen koye ndema, e awo e ngaynaaka enen Fuutankooɓe. Hannde fof koko dari. Pour mbaawa dañde hannde liingu ko mbaɗɗa e bottaari ma, il faut ummo ga ko Dakar ga, ko liingu geeci. Hay ɗum natti heɓeede. Nguleeki nan toon, Caɗeele nan toon, remaaka, awaaka, duggaaka. Sagataaɓe nana njooɗi, ngalaa liggeyaaji, ngalaa ɗo kucci, ko heen feccere yehi e Mais sagataaɓe nan ndarii kay, ndiyam nini, naange nini, leydi nini. Hol pourquoi sagataaɓe ne lelo? Ko noon, Sara, aɗa anndi hannde ndema men natti wonde ndema hanki. Ndema hanki e ndema hannde ka jiida. Hannde so a alaa matériel demude, a waawaa remde. Ndema men hannde namdi ɗum ko état tan waawi ɗum waɗde. État tan waawi ɗum waɗde. Mais présidente Kellel Ndiaye, aɗa jogii ambition yaade présenter élection ji locale 2027? Il y a les mairies, il y a tout. Hein? Qui vivra verra. Alaa, alaa, ɗon kay alaa Kellel. Non, minen min njiɗi ko ɗo, so ɓayde a ari ɗo, yo laaɓ tan. Parce que il y a beaucoup de monde qui vous suit, hein. Parce que ɗum yontaani taw. Non, mais bientôt 2027, hein. Eyyi, kono aɗa anndi fulɓe ɓe mbii hitaande fewjete ko ñalawma. Goonga, goonga, goonga. Et on est bientôt 2027. Goonga. Parce que 2026 ngonɗen. 2027, c'est sûr et certain, les élections. Eyyi, no woɗɗani. Normalement, so tawi agenda o change ko e janvier 2027. Tu as vu? E président noon haalani taw, en ngannda hol ko ɓe njogori waɗde en. Alors, ɗum ɗon so woodi jooni, aan jooni. Aɗa anndi ko haalaka taw welani ko haalde, wona enen en njaawi haalde ɗum, parce que président e hoore mum haalani. Alaa, mbele kamɓe ɓe ngonani e campagne, e campagne uji maɓɓe de. C'est possible. Enen bettataake, de toute façon. Ah, mais waɗde aɗan les quoi. Non, non, non. Non. Non, mais wawa famde parce que Kellel anne aussi, nane bo, ndim haali wimam e wonde, alay sago wooda ko mbaɗɗon, comme par exemple, mbele janngo so tawi a yiɗi bellade hunde, mbawa ɓallade ma. Mais so tawi comme par exemple, ha hannde an gonɗa ke wadde wiide e wonde yaawi, a annda walla peut-être aɗan suuɗa. Mais rewɓe caggal maɓɓe, hono Non, pas suuɗde, parce que o wi président haalani taw. Donc président so haalani, Kellel Ndiaye yaawi haalde wona. Kadi wona mairie ndi tan, wona mairie tan woni ko arata, ko heewi ne ara yeeso. Kono aɗa andi schéma ji ma kam less. Peut-être. Alaa, peut-être kay wona hunde laaɓde, peut-être kam laaɓani. Eyyi, laaɓi tan. Am jogii des ambitions. Non, ça veut pas dire que laaɓi, mais peut-être, on sait, so wonani min wona mo cuɓimi, so wonani min wona mo ɗoftanmi, so wonani min wona goɗɗo. Iyo. Ɗum tawi mbimami peut-être. Ene wawi mi suɓo goɗɗo, ene wawi mi duusa goɗɗo, ene wawi alaa no wayata. Crise o omo muusi, hein? En njii loi ji jaltuɗi ɗi. Sababu o ko peut-être yiilanade Ousmane Sonko yo jeeye e suɓngooji lefol laamu leydi Sénégal 2029. Aɗa yaadi heen? Non, perso min mi yaadani e Ousmane Sonko ne, no wone candidat. No wona candidat. Personnellement mi yaadani. Pourquoi? Parce que yurni hoore ɓuusi. Yurni taw ñande wonde. Ousmane Sonko ko fuɗɗi hollude en ko. So woni président mi sikki tan hankadi enen kam critique en momtima e nder Sénégal. Walla Sénégal kam hankadi. Holɓen momti? Denndaangal Sénégal naajo ni momtima quoi. Sénégal fof momtima. Sénégal momtima. Parce que mo ngannduɗaa alaa ambition so wonaa kaɓeɗen, nduppen, kelen. Changement o wino, il faut que Macky Sall ummo ɗo à tout prix pour changer leydi ndi. Ça fait bientôt 2 ans walla 2 ans pawol. Hay dara changeani, hay ko foti tan e tuufere ciment fawaaka wiyeede ɗum ɗo ko gouvernement keso o fawi ɗum. En njii ko caɗeele ne ɓeydi, heege ne ɓeydi, ɗomka ne ɓeydi, ñabbuli ne ɓeydi. Donc on so laamiima leydi ndi, kadi wonaa président, ko premier ministre, on so laamoyiima janngo e jam leydi ndi en tampat. Aan ko aduna o diiɗa ko, ngannduɗaa politique fewde jooni, a meeɗi yiide premier ministre ene woni e njiimaandi président muɗum, a faami, ene toɗɗo wonde kañum ko candidat. C'est la première fois dans l'histoire du Sénégal. Walla dans l'histoire du monde ni mboɗo sikki. Mohamed? Parce que Non, ɗum ko wona ko responsabilité président de la République. Peut-être gooto fof aɗa jogii ambition yiɗde wonde huunde. So a ƴeewi to bannge histoire, François Mitterrand e mo ngannduɗaa ko Nicolas Sarkozy, gooto fof heddi noon ko gooto fof e ambition mum mo waɗata prôné. Maintenant ɗo heddi ko no ɓe mbiyata ni, citoyen fof so tawi aɗa waɗi éligible, aɗa jogii droit fooɗanaade yiɗde wonde président, so tawi aɗa waɗi compléter tous les critères e ko wayi noon. Bon, ɗo haa njiyen ko projet de loi o ɗo yarata. Eɗen nganndi président de la République ari haa étape mum. C'est vrai ko waɗino renvoyé pour une seconde lecture. E on mo ngannduɗaa ko L29, L30, article 73 du code mo constitution nde hokki mo ɗum, mbele o ruto à l'Assemblée nationale. Ɓe mbatti ɓe nawti ɗum toon to président de la République, hay so tawi won ɓe ngannduɗaa mbi ko ɗum fraude. parce que ko deux projets de loi o totta, ko ɗum addi caɗeele ɗe, fo e waɗde noon. Eɗen ƴeewa mbele loi o mo ɓennu walla o ala, mo ɓennu walla o ɓennata, ko ɓe mbiyata ko to bannge rétroactivité. Mon problème est que supposons so ɓenni. Comme par exemple, ɓayde jooni hannde kam leydi ndi, aɗa anndi, il faut paamen article 29, article 30. Hannde Ousmane Sonko, ko ɓe kaalata ko, ko article 29. Article 29 haalata ɗon ko to bannge contumace. Ɗon ɗo ngannduɗaa ko hakkunde makko e Mame Mbaye Niang. So justice leydi ma noddiima, a saliima arde, ɗon ko ɓe mbiyata ko contumace. Eɗen nganndi hakkunde makko e Mame Mbaye Niang, justice leydi makko noddiima mo, o salii arde, o araani e disposition leydi makko. Je crois ko ɗon woni caɗeele ɗe. To bannge article 30, ko mbiyata ko rétroactivité. Ɗum saabi hannde caɗeele gonɗe ɗon ɗe, ko eɗen nganndi, hannde so tawi ɓe mbaɗi promulgué on loi, no Bamba Fall yi hanki, wadde Barthélémy Dias artat on to mairie de la ville de Dakar comme poste mum, mandat mum député. Fo e waɗde noon, je crois que ko foti ko wonde loi o ɗo rewi ɗo, hawo yehi toon to secrétariat de l'Assemblée nationale, to commission technique, hawo yehi toon to bureau présidence, hawo ɓenni to président de la République, kañum e conseil ji mum technique to bannge juridique, ƴeewi tawi oɗo projet o wona projet de loi. Hono noon, de parallèle, won pré-projet mo ɓe kaalduno, président de la République peut-être yi ɗum ko janf. Min mboɗo jogii yaakaar wona projet ɓenno. Ɗon ɗo waɗi violé to bannge wonande ko fatuno e chartuuji règlement intérieur mo Assemblée nationale. Noone kadi to bannge ko yiyetee ko Conseil constitutionnel. Bon, jaafoɗa, to bannge doosɗe leydi men Sénégal. Donc ɗum ɗon mboɗo sikki wona loi ɓenno. Kono noon ne njaɓanen kala jogiiɗo ambition yiɗde yaade, haa so tawi ka premier ministre a yaa, so tawi noon président de la République kañum anndi actuellement woni priorité ji men wona laamu, ko ƴeewde ngoƴƴaaji saggaaji ɓesnguuji leydi Sénégal naaɓe, ko ɗum ɓuri joƴƴude. Donc aan ko ɗum woni priorité ji ma, yaa mi waɗ ma détaché, mi gollon ma. Peut-être ɓe ngalaa ndeen yiyannde, enen ne en mbaɗa revendiqué ko poɗɗen ko waɗde revendiqué. Hannde woni caɗeele men ko caɗeele guuraaɗe ɗe, muusallo gonaaɗo e leydi no mbiɗa, problème aji socio-économique ɗi, malheureusement ko ɗum woni ko ɓe njiyaani. Ko noon, Kellel, comme par exemple hannde mouvement o, so tawi en ngartiti toon, holko fotata wonde darnde mon e oɗo so tawi ɗum yawti? Oɗo loi mo ngannduɗaa hoore ma enen tan wiyee surtout article 29 oɗo kaalateeɗo. So yawti, ça veut dire que vraiment kanko Ousmane Sonko mo waaw wonde présenté candidature. Parce que en njii yimɓe makko heewɓe e yaadiiɓe makko nen mbiima e wonde kanko, a faami, ko kanko woni candidat men e congrès maɓɓe paaɗo. Eyyi, ko Mais so tawi kanko ya, ɓe mbi ko kanko woni président, justice Sénégal yimo won, doyen. Eyyi, non, non, c'est-à-dire que non, ɗum mbimi ko so tawi au cas où so yawti toon au niveau de la justice quoi. Ɓen mbi e wonde d'accord, njaɓi e wonde ko kanko ɗuminata. C'est-à-dire holko fotata wonde darnde ɓesngu Sénégal naaɓe e on ɗon fannu. Parce que Sénégal aussi, loi o ko loi mo ngannduɗaa hoore ma ko constitution men ɗumin ɗum. Mais au-delà du constitution o ɗo, ko population kañum woni. Min mboɗo sikki wona population Sénégal. Enen, notre dernier rempart ko Conseil constitutionnel. Bon, mboɗo sikki ko ɓeen hannde poti réglande on oɗo, ɗeɗo problème. An jagguɗa ko Conseil constitutionnel ene wawi wiide tan ko kañum yahata hen tan? Non, Conseil constitutionnel ko droit. Ko doosɗe men, ko kañum en ngoni toon. Mboɗo sikki kamɓe ne, kala heen mo ngannduɗaa ka jaɓɓuɗo kuule e doosɗe leydi Sénégal, ɓe njiyata ko ngannduɗaa ɗum ɗo ko ɗum intérêt maɓɓe, haɓe ngoppa ko fatuno e intérêt nation o ko, ɓe totta joomum, ɓe mbaɗa ɗum satisfaire, que ɓe ngoppa, no wiyetee ni, ɓesnguuji leydi Sénégal. Je crois kamɓe so tawi ari haa yettiima maɓɓe, maɓe mbaɗ lire le droit. Inchallah. Donc maɓe mbaɗ lire le droit. Kellel, ene wayno hojomaaji men ndokkanɗen ɗi ko kuuɓi. Holko mbaynortoɗaa banndiraaɓe? Ɗon tan mbaɗa mi rebondir seeɗa e ko namdinɗaa kam ko. Au cas où, so tawi Sonko woni jogori wonde candidat, mouvement président Yeeji Fouta kam mi watta ɗum hen lié parce que apolitique. Mais ko banndiraaɓe ɓe fof mbaɗa suude wu kala mo laamaade leydi ndi. Ko ɗum woni. Comment, comment? Comment? Mbasa woote quoi. Opposition fof renda. Haɓo mo, o wasa wonde président leydi ndi. Parce que so wonde président leydi ndi, leydi ndi boni. Déjà gonɗo premier ministre leydi he weeɓi ɗo. So tawi Mais premier, parce que kanko o meeɗi wiide ɗo kanko o ala, o rokkaka doole, ɗum ko mbaɗa ɗon tan comme premier ministre. Eyyi, ɗum ko c'est une façon de parler, mais eɗen nganndi hannde ko kanko dirige leydi ndi, wonaa Diomaye. Eɗen nganndi ɗum. Ah, en tout cas, ɗum de ko Kellel an wi noon, ah. Je prends mes responsabilités. Bon, ko holko mbaynotoɗa? E mbaynortomi on ko eeraango faade e ɓiɓɓe Fuutankooɓe. Yo ɓe tinno ɓe ndaro no ɓe ndarorno hanki, hecci hanki, woto ɓe décourage. Goonga, leydi ndi muusi, metti. Fa jooni haalanno naane haala jawɗi. Jawɗi ngala e leydi he, ko taske tiinda. Wonɓe ngannduɗaa ha hannde ɓiɓɓe mumen Onon oɗon tottira jawɗi ne? Minen ko soble heen min kenno, hay ɗum hikka mi sikkaani min mbaawi tottirde ɗum. Donc voilà, yo yimɓe ɓe tinno, jogo courage, ngannda kala koko ari koko ɓennata. Leydi ndi muusi, metti, mais yo ɓe keddodo e ndimaagu maɓɓe, ɓe keddodo e neɗɗaagal maɓɓe. E wiide kadi mboɗo salmina mouvement tawnomi jooɗaade ɗo, mouvement président Yeeƴi Fouta. Kamɓe fof eɓene jooɗi hannde, eɓe ketto, ɓe cikkata ko émission ko hannde fawete. Gila naane eɓe neldam message uji, e yettude Allah kadi, e yettude on, e wiide on Allah jaaraama, on jaaraama, e encouragede mon frère, mon ami Farba Ngom, wiide mo yo yii Fuutankooɓe ɓe. Yo ɓeydu yiide Fuutankooɓe. Ko kewnomi wiide ko, yo ɓeydu yiide Fuutankooɓe. Très bien. Parce que won ko Fuutankooɓe ɓe ñamlimo ko ngannduɗaa o ñamlaano ɗumen ɗum. Maanaam ko ñamlimo ko, kanko o ñamlaano ɗumen ɗum ɗo. O ñamlaani Fuutankooɓe ɓe ko mbaɗanimo ko. Est-ce que, machallah. Les 12 dernières années ɗi ɓe ngone gouvernement o, ɓe ngone laamu, ɓe ñamlaani Fuutankooɓe ɓe hono ko njoɓi ɓe hannde, njoɓi mo hannde ko kanko. Donc yo tinno, o uddita hakkille makko, o ferta gite makko ɗe, o ndaara ɓiɓɓe Fuutankooɓe ɓe. Parce que min kam ko njiimi ko mo haala, vraiment, ça me rassure, hein. C'est ça. Donc yo ɓeydo, yo ɓeydo sembinde, ɓeydo ñoodde hakkunde ɓiɓɓe Fuutankooɓe ɓe. O ɓeydo renndinde, Allah ne hokki mo nde ɗon yiyannde, Allah ne hokki mo oɗon fartaŋŋe waawde haalde o nanane, waawde dirisde Fuutankooɓe. Hannde en njii kala gonnooɗo e APR naati galle Farba Ngom. Hay ɓe ngonaano e APR naati galle makko salminde mo. Donc omo waawi wonde mesalal hakkunde yimɓe ɓe o ñoota. Ko on message njiɗmi waɗde mo envoyé. O ɓeydo yaajnude becce makko, o renndina banndiraaɓe Sénégal fof, o ñoota, wonaa Fuutankooɓe tan, wonaa Haalpulareeɓe tan. Sénégal fof o renndina ɗumen, o huufa ɗumen. Parce que Allah ne hokki mo ɗum. Jaaraama. Mohamed, dernier mot. Eeyi, doyen, yettude mo, yettude présidente Kelel Ndiaye, président Yeeƴo Fouta. Yettude mo e darnde makko, so Allah. Hannde so tawii Sénégal eɓe mbaɗatnoo ɓeto, ƴeewaade ɓe ngannduɗaa ko rewɓe ɓurɓe mantindaade to bannge darnde, waawde daranaade nokkuuji mumen e ko wayi noon. Mboɗo sikki kanko ne o jeyaa ko e ɓeen. Ko neɗɗo mo ngannduɗaa vraiment dariiɗo, daraniiɗo Fuutankooɓe aussi. Tawi wonaa tan ko ɓe mbiyata ko intérêt personnel, ko intérêt collégial. Parce que heewi waaɓe no makko ɗo ndarii darnde ndarii ɗe. So noddaama e rokkuuji, so a ƴeewi change de position. Kono kanko ɗo darii ɗo gila hanki haa jooni ko heen o heddii. Preuve à l'appui, oɗo langage de vérité, malgré affinité makko e Farba Ngom. Kono a yii message o, c'est très important. Yettude mo aussi, en njii hannde heewɓe nokki e fooyre makko. Haa hannde ngoni yimɓe nanaaɓe. Ɗum kadi koye Allah e makko, kono haɗaani. Aan haali, min de mi haalaani. Si, si, non, non, moi, j'ai Voilà, donc, voilà, vraiment, surtout avec humilité et wonde o neɗɗo kadi aussi baɗɗo accès. C'est pas quand même ko, c'est ko ɗum kadi aussi eɗen mbaɗira mo ɗum kadi rendre hommage vraiment e darnde nde o dari nde. Yettude aussi Abou Kane, journaliste mo ngannduɗaa kañum ne en njii darnde mum, surtout avec situation nanngal Farba e ko wayi noon. Aɗa anndi Cheikh Serigne Cheikh Tidiane Ahmed Sy, Cheikh Tidiane Cheikh Al Maktoum. Kanko henno, les journalistes ont une mission prophétique. Donc kanko ne darnde ɗo o dari nde vraiment omo dari darnde wonde fayida. Yettude mo doyen, hokkude mo aadi mataw ko talaata. Inchallah. Inchallah. Ko noon, ɗum noon banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yewtere meɗen Paamen Pamminen jaɓɓino hannde koɗo mum tedduɗo ko Sokhna Kellel Ndiaye mo ngannduɗaa ma o wi o wona koɗo e galle o, c'est vrai. Donc amin cohli mo inchallah. Ɗum noon so tawi o paari tan inchallah ma en ngaddu mo ɗo laawol gonngol walla laabi limti limtindi. En jetti denndaangal nannguɓe e émission haa waawi laataade. Enen ndokkondir aadi tan inchallah samedi paaɗo so Allahu Laamɗo jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullah.